TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayemin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe ɓe mbadduɗon ɗo jakarlo e kulle ɗe garɗen ɗo ɗe he mum ko deɓe goni ɗon in e gami haalana mon heɓe goni ɓe eyyi pour bimbi janggo mbawon ɓe andoy eyyi moɗo ko mo woni honorable Sidi Ndiaye mo woni kaalo ndewɗo mo he kalanowo suudu député ji toon in honorable Sidi Ndiaye moɗo mo woni Sidi Dem ɗen gandi mo woni président dental fulagu ɗo Gambia ɗon in moɗo gonɗo ɗo noon mo woni honorable Sekou Mbalo
president advisor e ɓe ɗo ɗiɗo ɗum waynino ɓe gimmori direct to baro ɓe si a yima ɓe rek a yima président baro kala ko jiɗɗa yetto to président baro rek si a yima mo he mo rek ta waynino ɗum yettim ɗon e ko on jinno mon mi hollu ɓawo mum e honorable mo groupe mo jiiɗa ɗo duuɓi ɗiɗi ha tati ɓawo ɗo o huɗum memmino leydi amen to ñamina dankunku bili hono ɗum huɗum yaha tete ha ɗum heewi doole kono hunde fof kala ko jiiɗa memmini waɗi memminɓe ɗum memminɓe ɗum ɓe noon woni ɓeeɗo ɓe mbaɗi fommo association ɓe goni nder leydi e heɓe o memmino siɗa memmina ko waɗi fayida a yiyat yimɓe ɓe fof tawtete woni minen fof komin immi ko min tawti ɓe joni yiɓeni ɗo ɓe kalana ko e maɓe ok assalamu aleykum wa rahmatullah e ko min woni président organiser Mari Dental ñamina dankungu minen dey mo cultural mo min mbaɗi ɗo o komin ɓoyɓe ɗum dar e nde wonno komin ɓoyɓe taro leydi ndi mbiɗon darta yimɓeɓe cosaan maɓe hono ɓe mbayi he majum nde min jeehi min darti min tawi yimɓeɓe foof kala ɗo jaaɗa e sare ce coko ce e cae mawgue heɓe mbaɗi interest affaire mo cosaan nden minen min ngala doole min ngala haydara kono min tawi ɓe sukaɓe mo programme moɓe jiiɗi teɓe mbawamo waɗan koye maɓe minen min ngala kono moɗon jogui peeje nden min gaddano peeje amen ɗe min gari yeesoɓe sukaɓe min cuuɓi ko wiyete ko yaay compine simin garannom sukaɓe si on ngala yaay compine min ƴeftata mon komin mbita sukaɓe fof sukaɓe yoɓe jogol liida mo woni mawɗo nder saare he ta ko mawɗo jaaƴƴo mawɗo mo gandama hoore ma ko muñƴo ko mbawɗo ɗaɓa sukaɓe ɓe mbiya min bisimilla min ɗaɓɓat ha ɓe keɓani min ɓe jiita ɗo fof jee fof mi yama e maɓe gotto suudu he maɓe gotto kaldumi he ma ko jinmi koye leydi he ɓe gari ɓe mbi kam bisimilla ma garmi etimi ɗum rooni nde etimi ɗum rooni Allah waɗi ɗum yeehi ha e lerde ɗum kesa wat possible hikka ɓay mi inom rooni yimɓe fof mbatma intéressé majum te komin tan ko toon ɗum terayi mbimi hikka mo club Mari Dental mo nder leydi he te ko club mbaɗɗo fayda koko abiti e leydi ndi tan ɓe dogata ko leydi ndi yiɗi tan ɓe dogata jemma he jilim subaka e kikiɗe no ɓe guttiniri fulagu garmi noddumi ɓe ɓay mine maɓe fof ko gottum nde gonmi nder maɓe ne komi organise wonno nder maɓe sengo addugo artiste yaago gaddoya jali joɓama ujuna capanɗo joyi o fijane kono min daari min tawi on yimɓe leydi ɓe na famata ko ɓe jiiɗi kono nde min jurnimo cultural min tawi leydi ndi heɓe ɗum jiiɗi min tawti ɓe dow hen min balli ɓe dow hen roni min puɗɗi ɗum kesa waw yaa hikka min puɗɗi ɗum kala hen janoɗo toon a weltima te minen noon e Allah waɗi ñande mo min nannom audio ma goto mo kalanoɗa min nde min ɓeydi nan mon audio min ɓeydi ɓuuri wat sawar saabu min gandi min mbaɗanmo programme o yetti han ino wayi Allah yettinan min ɗo min miijiɗima hakkillaji amen ha alonma ɗum wonma nde noon mboɗon mbiya alhamdulillah rabbil alamina he miijo moƴƴo heddeji mi tago ɗo eyyi ko ni minen mo Mari Dental mo jiita noon ko sukaɓe leydi tan jiitaɗo ɓe janom taw ɓe memmina affaire ko wiyete e lambuji ɓe mbaɗa combat ɓe gara ɓe tawa suka oɗo ko cifreteɗo te ko mecca mako moɗo ko cifreteɗo ɓe teganamo ujunaje nayyi ɓe teganamo ujunaje nayyi te ko leydi e jeeɗon on foof ko ha sukaɓe leydi ɓe keeɓa gueɗa min mbasa yaɓe gona nder leydi ta ala ko ɓe mbawta wat activité ɗo ɓe keɓata waɗi pere min mbaɗi nde fedde nde min mbaɗi nde kisanne min mbaɗimo programme mo sayi ko heewi because si a darma ɗo a wiyat ko gammoɓe tan goni ɗo ko deɓe tan min gaddi hande koɗo ñande programme mo wona gammoɓe tan min nodduno kala siko mo gandama ɗa nder leydi heɗa jogui activité mo gandama hoore ma ɗamo wawi wadde weɗa ko yimgo haɗa yiiɗi feeñ haɗa wawi mecca liggey mamo bisimilla ma hemo daje gara mbaɗa jeeɗa ɓay neɗɗo oɗo weeli yeeyi ko e mboolo neɗɗo siɗa mo yeeya wona nder suudu jeytama ko nder mboolo o wawa jar joni o wanno min noddi ɓe sukaji ɓe leydi fof ɓe gara ɓe tawe ha ɓe tawa nde fedde Allah waɗma noon nde yamande funtum kala jiiɗo nde welto hemade on ne mboɗon mbiya alhamdulillah rabbil alamina he majum te mbiɗon beltani moɗo honorable no betno wona seeɗa saabu sewa min garɗo hande ko Allah e mako waɗi feere nde min gari to min mbaɗa haw min kodi anda ko min mbatta seeɗa min jiiwo boom mbimo enen de ko dalilu addi men ko en mbat programme men mo o feeñi jiiɗeɗen mbaɗeɗen welcome nder programme poɗɗo mo wadde saabu en pera o ar te mi haalande hunde wottare ñamina dankungu tamata ɗon on gandi ko hikka sunte ka sara amen to tawi min gandi o kosar kalte ɗo ko hikka o anda mi wiya ɗum yatano ñamina dankungu kono billahi wallahi komo programme o mbami ɗo ko ɓooya ñande sama julde tat ko nde ñande o programme feeñi ha jii moto sappo tati nder saare he mawɗe suko andi ko yahete te ɗum fof andano ka e noon o wini ko noon ko gonga ma ko Oumar Ba a jarama eɗen calmina délégation garɓe ɓeɗo foof eɗen calmina président tabital Fulagu Gambia foof on woni Sidi Déme eɗen calmina honorable Sidi Ndiaye eɗen calmina honorable Sékou Mballo
moɗo woni organiser mo woni secrétaire min komi wona hay en haydara ma wute mi soda wona en haydara ko minen komin darani mo addi mo organiser o wi ɓe sukaɓe jaha bagu e heɓe jeeyani ibamaɓe heɓe jeeyani imamaɓe ɓeeɗa ɓe gujja 50 dollars ji ɓe kawdina ɓe jola e lana kalis mo yakko nder ndiyam e ɓiɗɗo mo yakko nder ndiyam e mamirawo mo wasa ɗum fo pet min mbi minen koye nder ndi leydi men jifna nder leydi men jifna ɗo men daroto men ɗaɓɓa ɗo yimɓe leydi ɓe men kollano ɗaɓɓirte sukaɓe leydi men kollano men ɗaɓɓirta men jata bagu e men jata haywe ko nder Gambia ɗo men jifna ɗon mamiraɓe jifna ɗon babiraɓe jifna ɗon men liggoto jawdi folo mi salmina mawɗo amen o ɗum woni mawɗo Sidi Déme si ɗum yawti mi salmina deputy speaker honorable Sidi Ndiaye ɓe he daragol mumen moƴƴol si ɗum yawti mi salmina commissioner Keita Seydi mo gandananta ko kañum woni youth president of Tabital Pulagu on woni homo ɗum woni Sidi Déme e Sidi o wiyete Keita Seydi ko kanko kadi ko mawɗo polisaɓe mo gandananta ko Tabital Pulagu ko kanko kippi fulle sukaɓeɓe mi weltima pour darodagol e mabɓe ɗo he yiya ɓe gandananta ko ɓiɓɓe fulɓe paalaɓe Pulagu yara yeeso konngol mumen daroɗo leydi ɗo ko mbaɗɗon ɗo fi ñargol fi aada onon wonno on jawoto ɗum kono minen min jawaki ɗum leydi ndi yawaki ɗum sabu neɗɗo fof ko aada mum fi noon teddingol aada mum fi teddingol leñol mum ɗum hollirani ano añi leñol gongol kono anne goto fof gonga ko fulɓe mbita ko goto fof si dangalal mum lemama ko ngal mangal musatama so ko mbaɗɗon ɗo ko on junni juuɗe amen on junni dande his excellency président Adama Barrow président Adama Barrow wi o ɗo kala paalaɗo kolto maɗa o mbaɗa ɗum promote sa falama Adama o naɓa ɗum to yeeso sa falama kala ko jiɗɗa sa falama jaha ɗo jiɗɗa sa falama belda mo jiɗɗa hay goto o laamu muɗum tampintama président Adama Barrow wiyo rewɓe Gambia ɓe tampino folo no ko ngungol wonno goto fo e goto si ari ha remi ko ɗaɓɓa kurkol ha para ɗaɓɓa unugal ha laara hono wurnita ɓiɓɓe mum président Adama Barrow yo wara ɗum ɗo leydi o adda machine aji ngunoji o ɗi adda gadinaji ɗi adda boholji saare fo saare kala gonɗo ɗo Gambia ɗo hakkude ɗo e 2026 a yiyan lampu ɗo saare mon ɗo so ko ɗon mbawmi haalde mi accira ɗo haala am mi accana yimɓe am ɓe gandananta ɓen ko yeesoɓe e Tabital Pulagu on jarama musidal yimɓe ñamina dankunku mi weltima hande weltare nde mi wawa haal fayda sabu min si ñamina dankunku innama tan ko min inna sabu min ko dankunku ɗon mbaɗnami min si on mbiyama hande ñamina dankunku immima ari tawi kam min Sidi Déme wina ari hollude kam ko ni ɓiɓɓe fulɓe jiiɗi wadde on ɓeydi kam doole on ɓeydi kam fa'ida on ɓeydi kam ko kala sabu Tabital Pulagu hoko yahata ko findinde ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganda kamenne ko hoko woni cosaan mumen ɓe nana Pular ɓe ganda ko woni pullo ɓe jaa ko pullo waɗata ɓe kala ko pullo haalata ɓe mbaɗa ko pullo waɗata so on puɗɗima ɗum nden sukaɓe fuɗɗiɓe ɓe gacca ngalama kono noon honorable Sékou Mballo mboɗo honorable Sidi Ndiaye mboɗo minne ko ɓeɗo goni doole am mi wiyani on wodat ko waɗata kono simin jeeyi wodat ko yewta Allah mbo en okki président mo gandanɗa hoorema lambo ko acciti ko hakkille ɓiɓɓe fulɓe mi fogani mbo acciti ɗum hakkille leñol gongol ɗo nde o holli o sallinino rewɓe ɓi Gambia kala ɗo rewata o rewat ɗon kono o wiya ɗon immoto e tampere garon e foftere nden on huntinɓe ɓe sukaɓe rewɓe tokosɓe ɓe ɗum waɗi mbimi yoɓe gadde yeeso amin ɗo pour min mbawa holliroy ko hoko ñamina dankunkunaɓe mbaɗe e nder Gambia ɗum ɗo koye excellent pour mi yiide ɗum e nder Gambia dako nden on jarama min beltima woni Sidi ɗum heddi seeɗa lado ɗum yiɗi waɗane tuggitorgal si Allah jaɓi waɗat ko laamu président Barrow woni foftare e men sabu jiiɗon han
koyma sa walim elemento si wendo go fonma ko unude tim findintama joni ko homo nanata unuga nen ko be kali ko gon gonen baw president Barrow keddo den ton wassalam Fulbe TV la take golle mo